Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. أحمده جل وعلا على نعمه العظيمة وآلائه الجسيمة. ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحبة. ما زلنا في مواصلة هذه المذاكرة في كتاب الله جل وعلا في هذا التفسير بعنوان ترجمة التفسير، ونحن اليوم في سورة يوسف آية 77، ونقول وبالله تعالى التوفيق والسداد وعليه التكلان وبه نستعين. Aɗen yetti Jalla wa Ala e dow neemaaji makko ɗuuɗuɗi mawnuɗi. En juuli e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. En seeraali jokkitagol nde ɗo dursande ka tarjamatu tafsir. Iɗen ka suuratu Yusuf, aaya 77. En anndi en wi'i suuratu Yusuf ko nde jumla. Nde waɗa tajazzu, wona ahkam nde wowlata, ko nde deftere qisas, bi maana ko simore yewtende fi al qisas wa tawarikh as-salihin. Siira rewande laawol e battane yimɓe moƴƴuɓe feƴƴunooɓe, ko ɗum si tawi ko nde kullun la yatajazza, sa darni tun hara yewtere no dari, ka dariɗa o e mayre. Kono tawno daragol ngol ko darura, hankin arnoɗen dariɗen ka joomi men wiɗa, "Wa kadhalika kidna li Yusuf." En yi ɗum ɓaawo seeɗa. Ko non joomi men wi, "Ko non mi tindiniri Yusuf no hettira ɓeynguure makko nden fow, hara fitna waɗaali, bone waɗaali." Allahu tabaraka wa ta'ala o tindini annabi Yusuf yo waɗu ɗum. Nde ɓe waɗi ɗum haa ɓe gayni no jeyaa ko ɓe tindina, ja'ala siqayata fi rahli akhihi. Ɗum huwa alladhi tawalla bi ja'ali asiqaya. Nde ɗum kadi woni tawi jooni ko istikhraju siqaya fewndi ko liñugol ɗaɓɓita yarirde nden ma etirde nden, huwa alladhi tawalla bi istikhrajiha. En faami? Joomi men tindini kadi annabi Yusuf no ɓeynguure nden mooɓondirira fii yo ɓe fuɗɗor, fa bada'a bi aw'iyatihim qabla wi'a'i akhihi. Ka, nde ɓe attorno attiiɓe ɓen, ɓe sakkitori oɗa tuhma diri. Wata faame ko kamɓe ukkuno ton. Si ɓe attorno miran hun, donkum siɗɗo maɓɓe on, ɓe yaltini kun ɗon haalan tuume arayno. En faami? Tawi kadi sukaaɓe ɓen hino kambana, no konkana leydi, ko ma on ɗon on o artoya. Jooni non on o nanngaama. Kamɓe kadi wi'uno si nanngaama jogii ɗon, haray ko ton o accete, anndi ɗon fii yo ɓe naɓon mo satte. En faami? Jooni non ɓayri ɗum ɗon woni ayyiɓe jokkiiɓe, jaasere tawiiɓe, tawi jooni ko ma ɓe heɓa ko wiyetee ko raddu fi'il. Ɗum ulama'u nafsi wi'ata, bani Adama ko fiiji ɗiɗo jogi. Himo jogi af'al iradi, mo jogi af'al alla iradi. Neɗɗo ko ni muulira. Ko wiyetee af'al iradi, ko neɗɗo on faalete waɗude, waɗira doy no faalira no. No woodi ko o waɗata harana faandunde makko o waɗirta, kono o waɗiray no o faalira non kadi. En faami? Wono jooni af'al alla iradi, woni si oto soni ɗo a maƴi tun, doga. Anndi na gooto wi ma dogu ɗon. Dogu tun. Doga tun ngal feƴƴa. Ko haɗi ngal ware ɗon, ko af'alu alla iradi waɗa ɗo e ma on. Si neɗɗo no doginde oto, imo jogi accélérateur on mo dogude. Si goɗɗum maƴi ari e makko tun, ko af'alu alla iradi tun o gollirta ɗon. Accitugol accélérateur on, nanga frein on, turnira ni fii ta hawru e mum, ma yiltoro ni fii ta hawru e mum, ma eto haa woopondira e ɗum ɗon, o alaa iraada fus e ɗum. Alaa, o alaa faandunde e ɗum ɗon. Si ɗum habbitino faandunde makko, o maayayno so o hewta. Ɗum noon ko af'al Allah iraadi. Ko ɗum si feƴƴii tun, hannde kadi o jiɓoto honno feƴƴiri. Jooni noon ko ɗum heɓi ɓeeɗo. Jooni ɓayri ɓe heɓi infial, ɓe heɓi ko satti e maɓɓe, ɓe heɓi raddu fe'el. Tawta wonkiiki maayotto. Ɓe ɗetti konngol, ɓe wi ko ɗum woni ɗum ɗo wiyete raddu fe'el. Qaalu, ɓe wi kamɓe yimɓe annabi, bi maana siɓɓe annabi Yusuf ɓen. Qaalu, ɓe wi, "In yasriq," si tawi o suka ɗo Binyamin o wujji, ko goonga o wujji, meɗen waawi goonginde ɗum ko waɗi. Faqad, gonɗi ko goonga, saraka, wujjino, akhun lahu, siɗɗo makko, mo hawti nene. Menen e makko men hawta nene min qablu, ko atti hannde. E yi min qablu hon kadi, ay min qabli hadha. E yi min qablu. Hombo ɓe faandi ɗo wujjino ko annabi Yusuf. Ndoni raddu fi'il. Hollugol awa ko ɓeeɗo ɓiɓɓe nene oɗo ɓen jogi bone on ka galle baaben amen. Menen ka men lorroto men sonjowo ka nene o iwranta men. Si o wujji hannde falli men ɗo tawi koye men joge ɗo, wona e makko fuɗɗi, koto makko wujjino atto hannde. On kadi ko Allah on tun anndi no men sertiri on no yehi haa o maayiroyi. Ɗum ɗo jiɓa men ko goonga, o wujji. Ko nde annabi Yusuf o wujji haa hannde. Ɗum ɗo wiyete raddu fi'il. Fii yo wonkiikin. Ko fii tun yo ɓe heɓu ko ɓe wowla hara no nanini seeɗa e ko ɓe waɗa ko. Wona fii ɗum ko haqiqa. En faami raddu fi'il. Annabi Yusuf nani ko ɓe wi'i kon. Fa asarraha, suuɗingol ɗo konngol, Yusuf, annabi Yusuf fi nafsihi, ka wonki mu'um, mari ton. Sabu o si ɓe waawano jogaade hoore maɓɓe kadi, ɓe heɓayno kamɓe kadi raddu fi'il haali. Ko waɗi dambaama e maɓɓe ko meeɗaali wonde. Kono ɓe wakkili, ɓe wakkili, ɓe wakkili, haa ɓe mari heƴi nder ton. Koto makko wujjiino ka galle baaben amen wiyeteeɗo Yuusufu. Ko ɗum si o ko on ñentini. Ngal ɓe ɓiɓɓe nene makko ɓen fof ko wujjooɓe. Ɗo si neɗɗo on waawaali hoore mum, o wiya jooni a fenay, ko min woni on, haa hannde mi wujjaali. Woni raddu fi'el. Ɓe wakkili noon, fii wata ɗum ɗo wonu. En faami. Ɓe wakkili, ɓe suuɗi nder ton, heƴi ton, ɓe muññi. Walam yubdiha lahum, annabi Yusuf wakkili, feññinanaali sukaaɓe ɓen ko woni kon ka nder ɓernde maɓɓe, metteende ko ɓe wowli ɓe kon. Ɓe muññi, no satti noon. Hein? On sayi, si ɓe waawano ɗum, ɓe waɗayno raddu fi'il kamɓe kadi, ɓe yottotono. Qala annabi Yusuf wi'i, "Antum sharrun makanan." Ko onon ɓuri bonde nokku. E di ɓen ɓe dambuɗon bone e mu'um. "Wallahu a'lamu bima tasifun." Ko Allah on ɓuri andude ko wonɗon sifaade kon. "Hadhal kalamu kalamu nafsi." Nder. Koko ɓe wowli ka nder wonki gaa ko, joomi men feññini ɗo ko ɓe mari nder gaa ko. Anndi si ɓe jaabino ɗum ɗo, lafzan, feeñayno ko ɓe jagodi e suka on ko. Ka ɗum ɗo si feeñino, feññintano goɗɗum, feññinayno koko ɓe wowli nder gaa ko fi nafs, wi ɗum ɗo wiyete hadisun nafs. Ko neɗɗo wowlata e nder wonki mum hara wowliraali ɗenngal ngal, joomi men ko ɗum yewti ɗo. Ko ɗum annabi Yusuf suuɗi ka nder wonki yaltinaali, koko ɓe wi kon, "Antum sharrun makanan. Wallahu a'lam bima tasifun." Asarraha fi nafsihi. En faami. Qalu, ɓe ɓanti konngol kadi ɓe wi, jooni feere alaa, feccere feere alaa, ma ɓe toro jooni. Qalu, ɓe wi, "Ya ayyuhal azizu, ko an yo lanɗo tedduɗo. Inna lahu, no woodani kum paykun aban baaba, shaykhan nayeejo kabiran mawɗo." Nawyi haaronki natti e suudu. "Fa khudh, men torike ma nangu ahadana gooto e amen mo welaɗa o, makanahu nokku oɗo kañum jonnita men, men nattana baaba en mum, men wawata accude oɗo ga. Hay si o wujji ma o hoota. Jooni, ndaaro e amen kala ɓuranɗo ma, nanga mo jogoɗa. Ko waɗaynoɗa oɗo wo waɗa on, men welama ɗum, men fotti ɗum. Kono oɗo on si o hootali tun, no wawi baaba makko maaya sabu makko." Inna lahu aban shaykhan kabiran. Ɗiɗo ɗin si tumbondiri e neɗɗo o townata suno. Ha? Si neɗɗo ni mawɗo towɗo e nayewu, wana ko woni wo o humpitete, na ko woni wo o wolante. Sabu o townata hande kadi townirɗi ɗin ɗaati maayi e makko. Joni nango e amen goɗɗo go. Accita o ɗo men yaada e mu'um. Men yahoyde men wi'a goɗɗo e amen maayi, ɓurani men, men yahude kadi men wi'a o ɗo artaali. Hay si mo wuuri no, to mawɗo on townoyta ɗum. Men yiɗaare kadi wonde sabu mayde makko, hara ko menen woni sabu on. Menen non inna menen naraka meɗen yiiruma an minal muhsinin, ko a jeyaɗo e moƴƴinoɓe ɓen, ko waccugol fi yo ɓe jaɓu. Ɓe waccay woni fi yo ɓe jaɓu torare nden. Qala annabi Yusuf wi'i, "Ma'adha Allahi, miɗo moloro Allahu on, an na'khudha nde men nangata, men jogito, illa siwana man wajadna on mo men tawi, mata'ana alahun amen kun indahu ka muɗum. Inna menen idan si men nangi mo men yirali, haray la zalimuna ko men toñuɓe nangaɗo on." Men toñatale goɗɗo. Kalima latifa huna. Kalima latifa woni ka ulamaul balagha ɓe wi'ay, ɗum wiyete at-ta'rid wa adamu tasrih firaran min al-kadhib. Hay ɗo annabi Yusuf ɓe maaki, "Ma'adha Allahi an na'khudha," ɓe maakali, "illa man sariqa." Li anna haqiqatan Binyamin lam yasriq. Ka. Annabi Yusuf no andi annahu lam yasriq. Ko ɗum si ɓe maaki, "Ma'adha Allahi an na'khudha," nde men nangata, "illa man wajadna mata'ana indahu." Haqiqatan wajadu mata'ahum indahu. Walakin laysa huwa sariqan. Jon non andi si ɓe wino no "illa man saraqa", haray no ala ɗum ɗon. Kono "man wajadna mata'ana indahu", hadhihi haqiqa. En faami? Ɓe soori ɗum ɗon ton fi wata ɓe wowlu ko ala, yo ɓe wowlu ko woni kon ɗum. Ɓe wi si men waɗi ɗum, "inna idhan la zalimun." Falamma stay'asu, tuma joni non sukaɓe nde taƴi, minhu hettugol Binyamin. Joni ɓe felliti, o hettatako. Lanɗo on jaɓaali. Khalasu najiyan. Ɓe weddi, kamɓe 10 ɓe heddiɓe, ɓe gandi ɗiɗo ɓen joni woni feere. Yusuf e ko mi ñammu. Kamɓe 10 ɓe hawtuɓe nene ɓen, khalasu ɓe weddi najiyan, ɓe wi lanɗon accu men gundo seeɗa. Ɓe yehi ɓe wi joni ko honno warreten ɗum, honno tawroyten baaba en ɗo si o hettaki. Najiyan, ɓe gundade hakkunde maɓɓe. Qala kabiruhum, on wiyete Yahuda. Yahuda, ko non o wiyete. O no jeeya ɓurɗo marde haqqille maɓɓe e feere moƴƴere. Qala kabiruhum, mawɗo maɓɓe on wi wiyeteɗo Yahuda on. Alam ta'lamu, onon ɓe fayɓe ene onon on andali. Anna abakum, wondema baba en moɗon, kad gondi akhadha nangino alaykum e dow moɗon mawthiqan ahadi. Min Allahi, immorde ka Allahu on wondirɗo. Hiɗon andi kadi wa min qablu atte on hendade Binyaminu o ɗo, ma farrattum hari on sertali e baba en moɗon fi Yusufa, haala fi Yusufu hari ɓuttali hakkunde mon e makko. Nyande wo ɓe memminayno haala Yusufu, ɓe ngerma fi Yusufu, on waɗi lan e Yusufu, hari ma farrattum fi Yusuf, on ɗetti o ɗo kadi on naɓi. So on hooti ɗon artirali o ɗo kadi honno warton ɗum? O wi, "Awa min feere an nden, min on Yahuda, falan abraha al arda mi iwata Misra ɗo." Mi ala hotude. Hatta ha ya'zana li abi, ha baba en annana, ɓiɗɗo mum on nangama ga fi nguyka, mi etike ha mi ronku ɓay mi ronku joni yo mi hotu, si baba en an wiyale mi hotu mi maaya e Misra, mi hotta kam. Ko waɗi mi wawata men fondita hande kadi ɓiɗɗo on arali. Mi wawata ɗum. Min on falan abraha al arda. Few, hatta ya'zana li abi, ha baba en an newnanan mi joni artu ɓay a ronku, aw yahkuma Allahu li, sina ɗum Allahu on newnanan mi, no mi hettira suka on mi natta, kono ɗum goɗɗum e mum ɗum. Ma ɗum ala tammu. Yahkuma Allahu li, aw an yuyassira Allahu li al-husula alayhi wa ruju'u ma'ahu. Ko ɗiɗo ɗiɗi, Imma baaba en an nani ɗum ɗo waɗi ko goonga, fenaande alaa e mu'um, mi ronku feere no mi hettira, jooni artu ɗon mi yahay. A'a, mi daro ɗo, si ko kaafa mi ɗettata, piire haa mi hetta mo. Si koy mi wullu ɗo haa mi hetta mo. Si koy mi jeeju haa mi hetta mo. Si koy mi kurko mi golla ɗo haa mi hetta mo. Si mi hettii mo no mi hettiri mo wo, mi hootay. Si ɗiɗo ɗiɗi alaa, haray onon jooni hoote, min miɗo ga. Kanko woni kabiruhum, kanko woni Yahuda. En faami gila fuɗɗinoɗen, o no mari faamu sewngu. Ta. Tayyib. Wa huwa, ko joomi men, khayru, ɓuri moƴƴude, alhakimina, ñaawooɓe ɓen. Mawɗo on wi, suka ñano on wi, "Irji'u, onon hoote, ila abikum, ka baaba en mo'on. Si on yehi, on hewti, faqulu, wi'e, ya abana, ko an yo baaba en amen. Inna bunaka, ɓiɗɗo maaɗa on, Binyamin, men yehi haa Misra, men soodi, men yeeyama, men okkorama, kono saraka, o wujji ton kanko, sariyaare lanɗo on. Wa ma shahidna, menen non men seedaaki dey, illa sina bima alimna, ɗum ko men andi, ɗum ɗon men yi'uno sariyaare nden ka donku makko yaltina. Ko honno non sariyaare nden naatiri ka donku makko, men anndaa ɗum. Kono nde yaltinaama ka donku on, ɗum alimnaahu, men yi'i ɗum." Ɗo kadi ɓe woli ko waɗi non ɗal. En yi'i ko honno sariyaare nden hewtiri ka donku, men anndaa ɗum. Kono sariyaare nden ka donku makko yiita, ɗum ɗon men anndi ɗum. Gandal sewngal no nder ɗo. Wa ma kunna, menen non baaba en, men wonaano lil ghaybi, wirniiɗi ɗin, hafidina, ko men hunjiiɓe, sina ɗum men naɓortaano mo. Ɗum ɗo ko kalima nadama. Ko ɗum ɗo koto maɓɓe neli ɓe, ɓe yaa ɓe wowla. Wonde mo ma kunna lil ghaybi hafidin, men annaano ko men tori fow, si men hendike Binyamin, ko ɗo sakkitorto, men memataano mo hay si men maaya e heege. Hara meɗen annduno, si men ari men hendike mo, men addi mo ɗo ko gaa o heddoto men hoota, hay si men maaya e no heege men memmintaano fii makko. Kono ɓayri wirniiɗi ɗin men annda ko joomi men anndi, baaba en ko ɗo sakkitori, o nangidaama e sariyaare lanɗo on, himo to, wo wartata. Ko ɗum ɗo non men anndi. Jooni ndaare non goonga on ka wowlaaɗo. Ɗo no serti e ɓaawo to. Ndaare ɗo jooni goonga on. Ɓe wi, "Baaba en seede ko men wowli ɗo kon. Was'ali, lanɗo siɗa faala, alqaryata, saare, allati, nden kunna, nde men wonno, fiiha, e mum. Nelu ɗo mo nelata mo hooliɗa o, yaha lanɗo Misra ko honno feƴƴi ton ɗe balɗe, ɓe yeetotoma fii nde sariyaare ko mo nangiraande. Lanɗaɗo o e nder saare nden, ɗum saakike ton." Eyi, goonga, eyi, jooni goonga ari. Wal ira allati, lanɗo kadi setew, ngun ngu tawata aqbalna, men artidi fiiha e mum, ngun kadi no anndi ɗum ɗon feƴƴi Misra. Ɓe yii suka on haa o nangaama, o nattaama ka lanɗo on. Wa inna, non menen baaba en e ko men wowli ɗo kon, la sadiquna, ko men goonguɓe. En yii, ene ɗo e ɓaawo to no serti, "Wa ma anta bi mu'minin lana walaw kunna sadiqin." Eh? Anndi ɗon ko wino, hay si tawi ko goonga men wowli, meɗen anndi a goonginta men ɓay ko fenaande men wowli. Kono ɗo ɓe wi, "Wa inna la sadiqun." Ɗo kadi ɓe alaa ɗo. Ko ɗum ɗo feƴƴi ka, e ko ɓe anndi ko. Ka feƴƴi ɓuri ɗum ɗo. Kasi wowlowo goonga e wowlowo fenaande ko waawi moƴƴinde wo moƴƴinaande nden e ko woni kon wonata gootum abada. Neɗɗo sino moƴƴinde haala ka alaa, e simo wowlude ko woni kon, marɗo hakkil fof senndindiray ɗi. Mawɓe ɓen ɓe maa kay si ɗenngal toowi, hakkil soray ley ɗenngal, wooday ko yi'i. Ɗo ndaaru ɗo haala kan no waalori. "Wa inna la sadiqun." To ɓe wi, "Walaw kunna sadiqin." En yi'i. Qala annabi Yaquba wi, "Bal si ko woni, mi hoolaaki ko wowluɗon ɗo kon. Sawwalat lakum, cuɗani on, anfusukum, pittaali moɗon ɗin, amran, fiyaake goo kadi senndugol lan e Binyamin. Ko ɗum ɗettirɗon mo kadi." Ɗo e anngal wowlugol ɗum no welantaaɓe fii. No senndirɗon mi non e Yusufu, ko non kadi ɗettirɗon feere no senndiron mi e Binyamin. Kono non min on Yaqub, mi muññoto, fa sabrun, mi muññoto muñal, jamilul, labaangal. Ay asbir, sabran jamila. Fa sabrun, miɗo muñño muñal, jamilul, labaangal. Ɓe wi, "As-sabrul jamil huwa as-sabru alladhi la jazaa ma'ahu." Ɗenjagol alda e mum. Waɗugol ko ala alda e mum. Annabi Yaquba wi, "Asallahu, miɗo tanjini e Allahu on pellet, an ya'tiyani bihim, nde joomi men artirantanmi ɓen ɗon jami'an, ɓe foppu maɓɓe ɓe tatono." Woni Yusuf, miɗo tanjini joomi men ka artirtamo, ko wiɗon o maayi kon mi hoolaaki ɗum. Miɗo tanjini nde joomi men artirantanmi Binyamin, ko wiɗon kon o heddoto ton mi hoolaaki ɗum. Miɗo tanjini nde joomi an artirantanmi Yahuda ɓiɗɗo an jano on, mi tanjinaaki o heddoto ton. Miɗo felliti, joomi an artiranay lamɓe ɓe tatono. Ɗum ko siqatun billah. Mi faami. Ay non ɓe ɗo tato heddiɓe ton, ko ɓe ɗo woni ɓiɓɓe tigiri ɓen ka Annabi Yaquba kadi. O yii Annabi Yusuf, e yii Binyamin, e yii Yahuda, ɓe ɗo mo gollondirɗa seeɗa taway ko neɗɗo. Ɓe ɗo no fof e heddike ton. Ɓe wi non ɓe fof ɓe artay koy. Ko waɗi innahu joomi men huwal alimu, kanko woni annduɗo, al hakimu ñeeñuɗo. On say wa tawalla hucciti Annabi Yaquba anhum ga e sukaaɓe ɓen. Ɓe acci ɓe ka ɓe jooɗi ɗon, har ɓe jooɗi ɓe yewta ɓe mi ɓe naatoy ka suudu. Wa qala ɓe maaki, "Ya asafa e suno an, ala Yusufa e dow Yusuf." Wa biyaddat on say rawni aynahu gite Annabi Yaquba ɗen, min al huzni sabu suno ngon, fa huwa tay kamɓe non kazimun ko ɓe moɗuɓe suno ngon. Hiɓe eto wata ngo feeñu, kono ɓe suni haa woni sabu ɓe wumi ɗi. Gite ɗe wumi few. Wiyete wa biyaddat ɗon anndi ko ndi ɓaleeri ɗo woni aala hun yi'ay kunku. Si ndin ɗon rawni tun neɗɗo yi'itata. Faami. Kun ɓale hun ɗon ngun nder ton, ko kun woni aala hun yi'ay kunku. Ko kun sukkoyi ka ngaandi yi'a. Si kun ɗon rawni tun haray hannde kadi yi'ata. Faami. Ɓale hun, dane dane hun won kun takko ɗon ku, kun ko reenay kun, kun ɓale hun wata kun tuunu kun udda. Mbay mbay ko jiɗin ko ayni, ko kala ko lorrata kun wata taw kun ton. Ko ɗum si neɗɗo ko fotti ñalorma e curki e nduggu e ɗuma wo, so fittanaali hoore makko haa o waali o ɗaani, dane dane hoy koye seraga. E mbay mbay ko jiɗin, ko ɗum naatata nela ka ngaandi yo ngaandi ndin hibbu ndiyan gokkal no tuuni hannde, loota. Loota haa laaɓa poy, adda doña ka gaykun ɗo ko ɗum waɗi kun. So fini bimbi o tawa ɗum ɗon, kono fottire tuunde e nduggu o tawirta ɗo tuunde bimbi. Wi'e non jooni ɓay a waawata lootude nder ton junngo hewtata, fittu ɗo kañum itta ɗo, hewti ɗo. Ɗo hewti ka waawuɗa. Yaw suumoɗa. En faami? Joom men no itti ko gollana bani Adama o waasu needi tun. Hein? O gollante hara mo ɗaani. O gollane hara mo fini. Daiman huwa yukhdam. Ko kurkanteɗo tun. En faami? Jalla wa ala o wi, qaalu ɓe wi'i, sukaaɓe ɓen ɓe wi'i, "Tallahi." Ɗo jooni, ɓiɓɓe yahuɓe ɓe arti. Qaalu ɓe wi'i, "Tallahi, tafta'u a ala seerude." Ay la tafta'u. La on o itta, sabu kalamu yadullu alayhi. Tafta'u a ala seerude. Tadhkuru hiɗa anndita Yusufa. Si a accaali ɗum a seerata hatta ha takuna laatoɗa haradan ko a lowɗo nawnuɗo, aw takuna ma ɗum jeeɗa minal halikina e maayuɓe ɓen. Ɓe wi baaba en soro, ɗo ko ɓiɓɓe ɓen anndi ko baaba ko taaniraawo ɓuri suusude ba soro. Soro ko taaniraawo ɓuri yiɗude ɓiɗɗo. Ha? Taaniraawo ɓuri suusude pati mum e di ɓiɗɗo, e di nene mum ma baabe mum. Taaniraawo ɓuri suusude soro mum e di nene mum ma baabe mum. Soro on kadi ko taaniraawo ɓuri yiɗude e di ɓiɗɗo mum mo jibini o. Na gooto. Ko taaniraawo suusi mawɗo kon mo jibini on hikkondire makko suusta ɗum. Era anndi ɗo ɗum nde rente kama en Adama. Ka. Eh? No woodi ɗi ukkondirta e maɓɓe hara baaben ma suusta ɗum few. Si ɓe wowli kadi ɓe no deƴƴu, hey, deƴƴu, naa woni wolande, naa woni wadde. Ka. Si an a waɗi ɗum tun ɓe fenko ma, amo ɓe jibini on. Ka. Ɓen na yawi keɓe. Kono si ko taanira on haray, kañum no hiɓɓi wonki haa ɓurti. Ko ɓurani neɗɗo o mo jibini on, ko mo on ɗon jibini on tun. Ko ɗum mawɓe ɓe ma kay ka boobo boni needi wo, ko pati ne'i mo. Ko waɗi pati, koko ɓiɗɗo faala o kañ. Kañum alaa feere, alaa faale. Ko wiiɗa wo ko ɗum. Ɓe nayno si pati ne'i, heewa feewude. Ko waɗi ko faale ne'eteeɗo on jokkata. Ne'eteeɗo noon si tawtaama e faale mum, honno moƴƴirta? En faami. Taaniraaɓe woni wolande ɗo soro mum. Ɓiɓɓe ɓen suusta wolde ɗum ɗo. Ɗa suusi wolande ɗo baabe ma. Kono taanira suusay ɗum. Ɓe wi'i, si a accaali, so on accaali baaben soro, annditugol fii Yuusufu, maanditagol fii Yuusufu, wowlugol fii Yuusufu, on nawnay ma maayongoy. Ɓayna kamɓe naɓuno, naɓuɓe on suusta wolde ɗum. Qaala annabi Yaquba wi'i, "Innama faame onon ɓe ɓiɓɓe, ashku, ko mi woni wullitaade basti annde annden, wa huzni e suno angon ko wiyetee basti ko annde. Basti annde annden, wa huzni e suno angon, ko mi woni wullitaade ɗum ilallahi ko faade ka Allahu on, wonaa ka tagoore makko ne. Wa a'lamu min non miɗo anndi koy min Allahi ka Allahu on ma la ta'lamuna ɗum ko on annda onon ɓe fayɓe deƴƴe." Ɓe wi'i, "Ya baniya, kono e ɓiɓɓe an," jooni ɓe fewti jibinaaɓe. Yahunooɓe accoyto Binyamin ɓe. Ɓe wi'i, "Idhabu, yahe, fatahassasu, tefinoɗo." Tahassus. Alhissa ko ɗo ɗetta. Golliron hakkil e faamu. Ndaaron no hettiron Yuusufu artiron. Baabe mbono ñaamino Yuusufu, yahe addanon lammo. Ndaare haa jooni yahe ɗaɓɓiton fii Yuusufu, dolokke ariino mo Yuusufu ɓornino on, o ñaamaama. Ɗum no hoola. Fatahassasu, yahe Misra, ka iwruɗon ton, ka etaynoɗon ton. Tefinoɗon. Waɗon doy min Yuusufa fii Yuusufa, wa akhiihi e siɗɗo makko on Binyamin. Hey, imme yahon. Baaben, men ɗaɓɓitoya Yuusufu o maayiino. Imme yahon. Wala tay'asu min rawhillah. Wata on taƴo yurmeende Allahu nden. Yahe, o jonnitay on Yuusufu. Baaben mbono ñaamiino Yuusufu. Yahe, addanoyon mi Yuusufu. Ɗum ɗon weli wolde. Yahe. A ɓe laabanayɓe ko mawɓe ɓen maakata kon. Ɓay kun ƴaway haa dow. Ronka haynaade mawɗo wona ley ga hayno ɗum. Ka. Ko waɗi piiji ɗin ko yi'irte ko duuɓi ɓurɗi ɗuuɗude woɗɗude ɗi. Yahe ta on taƴo. Innahu, si ko woni, la yay'asu, taƴataako, min rawhillahi, yolɗeende Allahu on, illa alqawmul kafirun, si wona yedduɓe ɓen. Imme yaha. Tawi jooni ma yaha. So waɗaali ɗum tun, haray on yeddi joomi men ngoy, ko waɗi on wi'i o waawata waɗde ɗum. Te mo waawi on jonnitoyde Yuusufu, o jonnita on Binyamin, ƴetton Yahuuda arton. Imme yahon, imme ɗo yahon. Ɓe mi. Ɓe hucciti. Kon to yiitoyte Yuusufu? En ukkiino mo ka koloyru. On maayiino, ɓay ko ɗum ɓe felliti. Liƴƴi ñaamiino on, ñoliino jooni. Baaben no wi'a ɗo, ɓe wata yatahassasu min Yuusufa. Ayna natahassasu min Yuusuf? Ey, jooni ɓe lanndondirde ɗum. Oyo baaben wo Misra. Ton yaheten ka iwrunoɗen ton. Ɓe jokkiti kadi ɓe yehi. Haa ɓe hewtoyi. On say falamma dakhalu, nde ɓe ari haa ɓe hewti, ɓe naati alayhi ka annabi Yuusufu woni ɗon. Ɓe ardi e konngol needi. Ey, wasere needi gaynata. Ka needi gaynaali wo waɗu kadi needi. A nani? Si needi ronki waɗu kadi needi. Si ronki ɓeydu kadi. Si needi gaynaali waɗu kadi needi. A hendorta huunde wasere needi. Ndaare ɗo jooni, moko bayagal arngal. Ndaare ɓe jooni. Jooni ne'iɓe ɓe taw, hey, jooni ɓe lappi daande. Ɓe jebbilike. Falamma dakhalu, nde ɓe arno ɓe naati alayhi ka annabi Yuusufu woni ɗon. Qaalu, ɓe wi, ya ayyuhal azizu, ko an yo lanɗo tedduɗo. Massana heɓi men. Wa ahlana e ɓeynguure amen. Addurru, lorra woni heege men weelaama kadi. Ko minen ɗo arno ɗo paykun amen nanga ga, kono ɓayri tun a bonanoke e amen. Min welama kadi min ari. Wa ji'na e ngal non min ardi, bi bida'atin e coggelu, musjatin ɗuytiku, fa awfi lana min torike ma non, timminan min alkayla e tanɗe ɗen, wa tasaddaq sakko alayna e dow amen, yaafoɗa jonnita men paykun amen ku. Yandi ya ayyuhal azizu. Ɗo no labaka. Ayi ɗo ko ɓe ardi kon. Konngol weeɓitangol ngol hoynay wonki, hoynay ɓernde. Min ari ko min weelaaɓe. Ɓe nguuri amen min accu no weelaa. Min ardi e coggu ngu yona ko min woowi addude kon. Meɗen toroya e tan men yer ko woowuɗa men yeeyude kon, yaafoɗa ko min mankini kon. Si ɗum timmi, ayyuhal azizu, yaafoɗa men, jonnita men paykun amen kun. Ɗum woni wa tasaddaqa alayna. Jonnitu men kun men hootida yandi. Ko waɗi inna Allaha, Allahu on, yajzi, himo yoɓa almutasaddiqina, sakkotoɓe yaafoɓe yandi. Si ɗum ɗo hettali mo, ko nun hettata mo? Ko ɗum sifa ɗum kadi ka. Si ɗum ɗon kadi hettali mo, ko nun hettata mo? Sifa ɗum. Si ɗum fo hettaki, ko nun kadi ko ɗum tum. Na ɗo argol ɗo wiya ko an yo dundarankejo, ko an yo jabbarujo, ko an yo bandiru. A toñu men jaɓuɗa paykun amen ku. Wallahi sa jonnali men ku men huɓɓay saare ma nde. Ko wiigol, "Ey, waɗeɓe ka kaso, mareɓe, taɓe sonkuɗa e hoore am." Si ɓe marama ɗon, Ceerno, ene needi nafitoyay ɓaawo ɗo. On yaali yimɓe yiite, si ɓe naati yiite, ɓe wullay haa ɓe faamina ko waasire needi gaynete ɗon. Siika, haa jalluka, fofo, he bandiyagal. Ɓe sikka koko gollayno aduna kon gollata. Ɓe wulla duuɓi wuluure, hara gooto de ƴalno haa jano luuka. Waɗen waasire needi. E wullen i. Kel o accanta en sikkude. Wullen. Ɓe wulla duuɓi wuluure. Subhanallah. Hara Rabbul Izzati wal Jalali hay ndaarali ka ɓe woniri. Hay. Bandi ko wullata on woni. Ɓen he, a waawi ɗo na aduna ni goyi. Waasire needi gollata ɗo. Duuɓi wuluure nde ƴaali gooto landaaki honɗum wullete. Acce waɗen needi nani. Ene, ko nun gaynata sikkude. Si yimɓe yiite wi waɗen needi, ko nun gaynata? Tuma neɗɗo yiite ne'i, haray no yurmi on nun nafata mo ndin needi. Ɓe deƴƴa kadi duuɓi wuluure, haray gooto lisaali, gooto ɓiññaali, ko muusi wo deƴƴu, sa ɓiññi ɗon a annday. Wuluure kadi. Ɓen na ɗo hay needi ala nafude ɗo nan. Ɗo ko honno? Hey, sawa'un alayna ajazina am sabarna nani? Ma lana min mahis. Ɗo sen faala luuken, sen faala wullen, sen faala deƴƴen, sen faala ne'oɗen, ka ne'otonoɗen ton feƴƴiino. Ɗo fo no fota ter. Joni gooto fof sa faala jalo e, sa faala am ɓiññu, sa faala wullu, sa faala luuku, sa faala deƴƴu. Mo be waɗa ko faala nani? Awa. Mo be jokku kadi haaju mum nani? Awa. Mo ne'aaki fewndo ne'ete bone. Womo amaali fewndo kellana. O amoye hara kelle helti haray no ɓoyli ha. Ka. En anndi kon no anndirten amo ko feetu ɗum. Ko so huɓɓini ko amirta ko. O yehi ka ɓuri orgude ɗon e amugol. A ɗannini o kontini. Ayi, ay feetuɗo. Mi annda sa en faami. Hara na ɗannine tungo deƴƴa. Ko yo kontin compo campa nde wonno nde. Hara ɗaninoke. Tara majununa. Kono sino huɓɓi a yiyata feetere makko ni. Ɗannini o kontina. Ta kontin, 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 ɗannina. Jama on yiyamo. Ko on nun joyiyete ɗum. Feetu. En faami. Jalla wa ala o wi'i, Annabi Yusuf jooni e yimɓe mum ɓattike ɓattondirde yiitudude. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, ɗum ɗo ko madahu ko ɓe hettira ɓe waccay woni. Annabi Yusuf ɓernde mum hoyi. Eyi. Wonkii kin sewi. Konngol ngol tawi no yurmi. Ka. Ya ayyuhal azizu. Nari. Massana wa ahlana durru wa ji'na bi bida'atin muzjatin. Ko en baaba gooto ko woni tun, ko en baaba gooto le ɗo, ɗum sino ley ton hare no muusi. Ka, ko oɗo bonnuno ma o, so fewndike ɗo wonki no firti yurmingol ɗo. Awa jooni noon, timminan men peese ɗen, ta ɗuytu fii men timminaali, sakkano men jonnita men paykunkun men hoota. Ko waɗi ɗo joomi men yoɓay waɗooɓe moƴƴere ɓen. Qaala annabi Yuusufu wi, ene hal alimtum, ene onon on annditi, ɗo ko annditingol ko woɗɗi. Aɗan fiyaali ene on anndi. Hal alimtum ene on annditi, ma fa'altum ɗum ko waɗuno ɗon, bi Yuusufa e Yuusufa, wa akhihi e siɗɗo makko on, id antum tuma nde tawno onon jahiluna ko on majjaaɓe ko wonɗon waɗde ko moƴƴa. Undur, ɓe weeɓitu nganto ngon, ɓe jaɓi nganto ngon si ɓe weeɓiti faljere nde. Ko waɗayno ɗon Yuusuf e Binyaminu kun ka galle baabe en, min miɗo annduno ko majjere wonɗon waɗirde ɗum wona faandaare. Kono ɗon annditi ko waɗayno ɗon ɓe kon ka baaba gooto yaagal ko hollayno ɗon ɗon kon ka. Kono non, hari antum jahilun, ɗon annditi ɗum. Piyayno ɗon koye, dampon koye, ɓoylon noppi ɗin, si baaben yalti foccon koye, si defaama hara koye ñaamata, si baaben no ɗon koye ñaama, si baaben ngalaa ɗon koye ñaamata. Ɗon annditi ɗum, ida antum jahilun. Ɓe filli seeɗaaje tun. Qaalu ɓe wi, "A innaka la anta Yusuf?" Kalima ta'ajjub. Sabu annabi Yusuf ko wowlani ɓe ɗo kon, cokiti gokkoy, soroyi e gokkoy, sorti e gokkoy, waawata fillaade ɗum illa Yusufu. Fewndo ñiiri defeteno, si baaben yalti hara Yusuf e Binyamin ñaamata, ɗon annditi ɗum. Fende na ɓayno ɗon Yusuf e Binyamin ka ɓaawo hoggo, foccon koye, ɗon annditi ɗum. Gokkoy artira tun, ɓe wi, "Ene, a innaka, e an, la anta ko an woni Yusufu?" Ko waɗi si wona Yusufu waata wowlitude ɗum? Annabi Yaquba wino, "Fatahassasu min Yusuf." Yahe himoto. En yi'i. Qala annabi Yusuf wi, "Ana ko min woni Yusufu." Ko ɗo wuri musude. Lorra ka lorrayno ɗammi kon fof ko min. Ko waɗayno ɗonmi kon fof ko min woni Yusufu. Joni ko min won ɗon arde ɗo wi on, "Ya ayyuhal azizu, massana wa ahlana durru, wa ji'na bi bida'atin musjatin, fa awfi lana al kayla wa tasaddaqa alayna." Ko min waɗayno ɗon ɗum ñande ko. Hey, yurmi ka. Hey, bone moƴƴagoy. En faami. Annabi Yusuf wi, "Wa hadha, o ɗo ko hino mo ni akhi, siɗɗo an on, miñan an o hewtitiɗo Binyamin. Ko min jatti mo e juuɗe mo." Qad gondi manna Allahu, Allahu nemini alayna e dow amen. Innahu, si ko woni, mi yeeto on hande sirru on. Sirrul umuru on. Man yattaqi, kala huluɗo joomi mum. Wa yasbir, o muññi ko wona waɗede kon e ko woni feƴƴude kon. Taw haaɓu ɗum, yo faamu fa inna Allaha, Allahu on, la yudi'u, kañum o yeɓata ajra joddi al muhsinina, moƴƴinoɓe golle ɓen. Tabiten e muñal tun e moƴƴingol. En faami ahdi ni? Qaalu, ɓe wi'i, al i'tiraf. Ɓe wi'i, "Tallahi, min woniri Allahu on, ya Yusuf. Laqad gondi atharaka Allahu, Allahu on suɓike ma, ɓurnima alayna e dow amen menen ɓiɓɓe baaben ɓen fof. Wa in men jaɓi kadi si ko woni, kunna menen men laatinoke jakala khati'ina, ko men faljuɓe, ko men waɗayno on kon an e miñam ma. Min jaɓi ɗum." Yekki ɗon yaahu. Annabi Yusuf wi, qala, ɓe maaki, "La tasriba, felore ala alaykum e dow moɗon al yawma, hande ka an ɗo. Mi felata on, mi yaafinoke on ɗum neeɓi. Min mi jogitorta on ko faljuno ɗon kon. Mi andintin on seeɗa tum." Ɓe maaki, "Yaghfirullahu lakum, mi torike Allahu on kañum kadi yo yaafano on. Min on mi yaafinoke on. Wa huwa, ko kanko arhamu ɓuri waawde yurmeede Arrahimina yurmeteɓe ɓen fof. Hi, ɗo moƴƴere nden ko ɗum yoɓirte bone on ka. Ha? Si na ɗum hara nun wona sifa Annabi Yusuf. Nyande ɓe iwri to arande laawol ɓe ari. Ɓe heɓatano hunde Misra ɗo. Ka. Ko yahugol jooɗo ɓaaro wiya, "On yi koye won koye arde to ni. Ko on yi koye ka kinguru pundaye." Ta ɓe memu ɗo abbere ma. Bare ɓe yaha. Wiya ɓe, ɓe ala kayere, ɓe yaha wacca ɓe yaha. Bandiji, ko ɓe raɗi lanka baɓe ma. Faami. Siko woɓɓe watta ɗum. Joomi men noon ko faala yo en faamu e nde ɗo simoore, koko feƴƴi e Annabi Yusufu kon, mo rewi e muɗum wo yo rew batte maɓɓe on. Ta jaɓu yottaade ko waɗa kon. Ɗum woni fa'idatul qissa. On faami? Jalla wa ala o wi, "Idhabu yaade bi qamisi dolokke an haadha o ɗo, fa alquhu bugemo ala wajhi abika yeeso baaba en an, ya'ti o artay o wonta basiran ko yi'owo mi andino o wumi ɗi goy, wa'tuni addanon mi on say, bi ahlikum ɓeygure moɗon nden ajma'ina ɓe foppu mi fawto fi maɓɓe woni Misra ɗo." O yi moƴƴere nden huɓiti. Andi baabe maɓɓe wumi ɗino. "Wa biyaddat aynahu min al-huzn." Joni noon, o ɗo dolokke mo Annabi Yusuf ɓorni no wiyete al-hiqwa. Ɓorneteɗo nder, doloku nder nde hum wiyete hiqwa. Ɓurata hiɓɓade ɓandu neɗɗo. Annabi Yusuf ɗorti ko. Wi ko o ɗo dolokke naɓoto. Son tawi baaba en no jooɗi, hippon mo ka hoore maɓɓe. "Alquhu ala wajhi abi." Taw lando mon taway mo tum, hippon waɗon dolokke on ka hoore tipporo ka yeeso. Si ɗum woni tum bi iznillah, gite ɗen hettoto ɓe yi'ay ɓaawo nde wonno ɓe yi'ata. Si ɓe yi'i yotti non nelal am wi on min ni yon ardu on fuu. Tan accu hay gooto ka hoggoto. Fop yo ar. Ɓay non fokkitaama tun Yahuda wi'i, "Yusuf, o ɗo dolokke. Ko min ɗettuno dolokke fenandejo e ƴiiƴam fenande janɗan, weeɓitanoyi baaba a maayi. Haa hannde ngon suno no woni hakkunde amen. Ko ɗum woni sabu haa o wumi ɗi ko sabu maaɗa. Accu min mi hendo o dolokke, mi naɓa mo mi watta e dow baaba en. Ɓe hetta gite ɗen mi weltinira ɓe ngoɗo welo welo no gasa ngo yeggintinay ɓe suno ngo mi fawnoɓe fii maango. Addu min mi hendoto dolokke." O suka no mari hakke. En faami? O hendi dolokke o. Ɓe ari haa ɓe fewti. Nde ɓe fokkiti non joni maren ɗo seeɗa. Fii yo welu faamaade. Nde ɓe hendi dolokke on, ɓe fokkiti tun. Walamma fasalatil iiru, nde setew ngu fokkiti Misra, artugol Palestine, Sham, bi maana addora dolokke on, qaala wi abuhum, baaba en maɓɓe tawi hiɓe Palestine, ɓe wi'ani taaniraaɓe maɓɓe ɓe ɓe wondi ɗon ɓen, ɓiɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓe wi, "Inni min dey, la ajidu miɗo heɓa no luuɓanmi ni, riiha barngol Yusufu, Yusufu no luuɓanmi hannde." Ajaba. Ɓe wi ɗum taaniraaɓe ɓen, baabiraaɓe ngalaa ɗon. Kono on anndi wiɗen taaniraawo no yawi soro. Ɗum neeɓi, ɗum goɗɗo waata ittude ɗum. Taaniraawo no yawi pati, ɗum goɗɗo waata ittude ɗum. Ko tabi'iyatul bashariya. Annabi yo Yakuba wi, "Min ni kam mi woni ɗo. No woodi ko woni mi ukkaade. Yusufu no luuɓanmi hannde, no ukkomi." Ah, kono no gasa haɗay lan wowlude ɗum, lawla sinno wanano si mi yeetike on ɗum, an tufanniduni nde njofinton mi wi on mama on njofi ɗi. E mama on feeti, ko taw wi'an ɗum tun hadi mi yeeto on. Sina ɗum mi wi'ayno on si on jaɓayno. Yusufu no wuuri, Yusufu no ukkomi, mi yi'aymo ko neeɓa. Hara ɗum on wi'ata no mi feeti mi wowlanay non ɗum, kono hannde mo ukkomi. Mama wi ɗum. Andi taaniraaɓe wona wowlaneede. Qaalu, taaniraaɓe wi, "Tallahi mama, kono yo soro. Innaka no onon dey, La fi dalalika, haa jooni hiɗon e faljere mooɗon fii Yuusufu alqadimi nde neeɓunoonde. Haa jooni onon on sertaali e faamugol Yuusufu no wuuri maama, haa jooni. Awa maama ɗon yiɗi Yuusufu. Nani wo maama wo hannde Yuusufu no luuɓammi. Duuɓi jelu. Duuɓi jelu. Menen maama menen ɗo fof men annda Yuusuf, ka men jibina hari men annda Yuusufu. Haa jooni onon Yuusufu tajidu riha Yuusuf. E maama, ɓe wi ko tan wi'ugoy mi feeti hanno mi wowla ɗum, kono taw hannde ma mi wowla. Hannde Yuusufu no wukkomi. Ɓiɗɗo no hawni dey. Ko sendata mawɗo e ɓiɗɗo wela fii ko mayde tun waawi ɗum. En faami. Falamma an jaa, tuma nde arno non jooni Albashiru weltinoowo on woni Yahuuda. Ko kanko wonno, wa jaa'u ala qamisihi bi damin kadib, wa jaa'u abahum isha'an yabkun, fuu ko kanko wonno Bashiru on, kanko woni njano on. Ɗo kadi yatawalla al bushra. Falamma an jaa, tuma nde arno Albashiru weltinoowo on woni Yahuuda, alqaahu, o ɗetti dolokke on, o bugi ala wajhihi, ka dow yeeso Annabi Yaqub, fartadda, ɓe wontiti basiran, ko ɓe yi'ooɓe kisan, ɓe yi'iti ɓaawo nde wonno ɓe yi'ata. Ɓe itti dolokke on. Ɓe wi, "Yahuuda, honto iwruɗa? O dolokke ko dolokke Yuusufu ni honno? Ko ɗum min ni hannde Yuusufu no luuɓammi. Yuusufu no ukkomi hannde, mi wowli ɗum ɗo fayɓe ɓen yeddimmi. Honto iwruɗa?" Yahuuda deƴƴi. Annabi Yaquba qaala, ɓe maaki, "Alam aqul lakum, enen onon ɓiɓɓe e taaniraaɓe fof, mi wi'anaano on, ñande wi'uɗon mi akalahu dhi'bu, mi wowlanaano min ni inni min a'lam, miɗo anndi, min Allahi ka Allahu ma la ta'lamuna, ɗum ko on annda, mi yeetanooki on Yuusufu no wuuri." Wowlan noon ɗum. Qaalu, ɓe wi, "Ya abana, ko an yo baaba en amen." Al mutakallimu huwa al Yahuda. Kanko woni mawɗo mo yewtude de baabe makko ngantinano sukaaɓe. Ɓe wi, "Ya abana, ko an yo baaba en amen, istaghfir lana, insinano men, torano men yaafuye, zunubana, e bakkatuuji amen ɗi men waɗi ɗin hakkunde amen e siɗɗo amen on. Ko waɗi inna menen kunna jaka men laatinoke khati'ina, ko men faljuɓe e faamu, ɗum waɗataake." Ɗo kadi ko darsu wonande konnotoɓe ɓen yo ɓe accu ɗum. Sabu battane mum on moƴƴa. Nde simoore ko mawɓe kon no ɗuuɗi. En yii. Qala Annabi Yaquba wi, "Sawfa, ko pellet, astaghfir lakum, mi insinanto on Rabbi joomi an, kono na jooni. Innahu, joomi men, huwal ghafuru, kanko woni surro bakkatuuji ɗin, arrahimu, yurmeteeɗo jiyaaɓe ɓen." Oɗo sawfa kana ta'khiran li munasabatil ijaba. Ɓe wino fewndo ka toriɗon mi ɗo, mi insinano, mi waɗanoyay on, kono wana jooni. Mi immoyto ka wennango ka subaka on naatata ɗon, mi torano on ko ɗon jaaboto. Accen ɗon. Ɗo karamo ko ɓen ɗetti, mo heɓi haaju toraare yo suɓu waktuuji ka jaabinte ɗon o toro, taw toro tuma o faalaawo. Mi faami. On say, falamma dakhalu, tuma nde ɓe iwi Palestine, kamɓe Annabi Yaquba e ɓeynguure nden, ɓiɓɓe ɓen, taaniraaɓe fof, ɓe jokkondiri, ɓe fokkiti, ɓe yehi Misra. Falamma dakhalu, tuma nde ɓe naatuno ala Yusufa, ka Annabi Yusufa woni ɗon, aawa, ɓe werni, ilayhi, faade maɓɓe, ɓe jaɓɓi abawayhi, neene maɓɓe e baaba en maɓɓe. En yi'i gila fuɗɗa ɓe sukaaɓe e baaba en mum e neene ɓe ɗo hino wuuridi, kono en nanal ɗo ka sonnaajo on wowli goɗɗum ma bonni goɗɗum. Neene Annabi Yusuf hare no wuuri koy, en yi'i ɓe. Neene Binyamin har no wuuri koy. Ko ko ɓe sukaaɓe waɗi ɓe ɗo fof, en yi'i, en nanal ɗo hito maɓɓe ka. En yi'al ɗo ka. Idan hiɓe jebbili, muññi, heɗi. La ilaha illallah. Si ko woɓɓe haray no seeki linke, ha? Ɗe tiino saaruɗe. Ɗe tiino beɗi fusiyer kala ko woni ka nder suudu. Ɓe na fattuɓe ɗo, ɓe na ardaaɓe ɗo. Mo wii ɓe wonata ɗo, mi itta e wonki makko, haray no ɗi wowlama ka. Kono hey, ko mbo andi nene Annabi Yusuf hari no wuuri sina ka lanni ɗo? Na? Ayi no deƴƴi hokko ka. En yi muñal ngal kadi battane mum on jaka. Ndaare. On sayi, aawa ɓe werni. Ilayhi, faade maɓɓe, abawayhi, nene maɓɓe e baaba e maɓɓe. Wa qala, ɓe maaki, udkhulu, naate hande Misra. En yi wonali Misran. To, ihbitu Misran, no serti e Misra. So ni Misran, ko aya qarya. So ni Misra, ko Misra ma'ruf. Faami? Naate hande Misra. Insha Allahu, si Allahu on haaji, on wonay e nder ndi leydi aminina, ko on holniɓe, hooliɓe. Ko waɗi mi waɗama holniɗo, hoolaɗo e ndi leydi. Innaka al-yawma ladayna makinun. Mo werni wo wonay makinun. Bismillahi ta'ala. En faami? Wa rafa on sa ɓe ɓanti abawayhi nene maɓɓe e baaba e maɓɓe, ɓe joɗɗini ɓe alal arshi ka dow danki ka ɓe werata ɗon. Ɓe wi nene tole ɗo, baaba en wonire ɗo, ka ɓe jooɗoto ɗon. Wa kharru lahu, fop suuyi wonande annabi Yusufu sujjadan ko ɓe sujjanɓe ɓe. Hadha kana jaizan bal wa masru'an fi zamanihim wa shari'atihim. Innama nusikha as-sujudu lil bashar fi ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Mi faami? Ɗo har no selli. Ɗum ɗo wiyete sujudu takrim wa tahiyya, la sujudu ibada. Ko ɗum ɗo Iblisa wi'ano yo waɗan ben men Adam. Ko ɗum malaika ɓen waɗanno ben men Adam. Mi faami? Wa qala annabi Yusuf ɓanti konngol wi, "Ya abati, kono yo baaba en. Haada ko ɗum ɗo woni hey, on yii ko sukaaɓe ɓen waɗi ɗo kon. Ko ɗum ɗo woni ta'wilu firo. Ru'yaya ngola koyɗo lanka mi wonno paykum min qablu atto hande. Kad gondi ja'alaha waɗi ngol rabbi joomi an jaka hakkan ko ngol goonga. Mi yiwno, mi inni 11 kawkaban. Mi yi'i wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina. 11 kawkaban, ko ɓiɓɓe 11 moɗon ɓen. Ash-shamsa ko onon, wal qamara ko nene. Mi yi'ino on nyande go li sajidina, hande on timmini ɗum. Qad ja'alaha rabbi haqqan." Ara'ayna? Timmi en faami ka? Ka en faamaali? Firo ngoya koyɗol. Ko ngol ɗo annabi Yusuf wi, annabi Yaquba wino, "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaydan." Si ɗum wowlande nen nyande bonayno. Kono yi qad tahaqqaqa. Annabi Yusuf wi, "Wa qad ahsana bi," gondi moƴƴike an joomi an. "Idha akhrajani," nde o yaltinnomi min as-sijni ka kaso. Mi feƴƴini ton duuɓi 7 baaba en ka sertude. Mi sokama duuɓi 7 miɗo e kaso. Joomi am moƴƴi e an o yaltinimmi e ɗum. "Wa jaa bikum," o addi on, "minal badwi," immorde ka fulawa. "Min ba'di," ɓaawo an nazaga nde mortinno ash-shaytanu. "Bayni," hakkunde am, "wa bayna ikhwati," hakkunde siɓɓe am ɓen. Ndaare ɗo kadi kalima ta'arrud. Fewn ɗo ko suudu welo welo fof no jooɗi no welti. Landaaki wowlugol ɗo ko duɗɗata ɓernde ka. Hein? Ulama un nafsu jaɓata ɗum. Ɓe wi gamol e fatunde jillindirtaake. Woɓɓe no wulla ɗa, woɓɓe no ama ɗa, no tappa jimbe no nyande wotere nden no waɗe. Ni? Peera e fatunde no hawde. Hawtataake. Joni ɗo fof no welti joni sukaɓe ɓen. Andi baba mum qirritanike ɗum, yaafinanike ɗum tigiri joni lanni, lanni annabi Yusuf no wolde nemaji ɗin. Ndaare kalima latifa jidda. "Wa jaa bikum," joomi men addi on minal badwi immorde ka fulawa, min ba'di ɓaawo, an nazaga nde mortinno, ash-shaytanu. Wona siɓɓe am ɓen tewi, wona kamɓe faandi, ɓe bonna huunde, ko shaytanu woni mortinɗo bayni wa bayna ikhwati, fuy jokkaaɓe e ko ɓe waɗi ko. Ay, ɓernde ɓurti deeƴude. Si ɓe wiino ɗo, "Wa jaa bikum minal badwi min ba'di an zalamani ikhwati." Haray no jillondiri kaani. En faami. Ko ɗum non woni haqiqa on, ko kamɓe tooñi, kono ɗo wi'ataake ɓe tooñi ko welo welo wona weeɓiteede. En faami. O wi, "Inna rabbi," joomi an, "latifun," ko newiɗo. O newinay kadi lima yasha'u, kala ko o haaji. Ko waɗi innahu, joomi me en, huwal alimu, kanko tun woni annduɗo, alhakimu, ñeeñuɗo on. Faami qissa on? O wengike kadi. Naa ɗo woni rubu o? Wengen ɗon tawa dara ɗen, inchallah. Hada wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wengen ɗon tawa dara ɗen, inchallah. Hada wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wengen ɗon tawa dara ɗen, inchallah. Hada wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wengen ɗon tawa dara ɗen, inchallah. Hada wallahu Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.